Kuuɗe Lilaaɓe suura 15 aya 1 yaaki 12. Kawtal tokkuɓe Yeesu to Urshalima. Sey woɓɓe yimɓe ƴuwoyɓe leydi Yahudiya ngari Antakiya, eɓe ekkitina tokkuɓe Yeesu, eɓe mbi'a, to naa on naada non no Attawra wi'i, on kisata. Bulus e Barnaba ngeddotiri e maɓɓe geddi nawɗi. Sey kooliiɓe Yeesu wonɓe Antakiya cuɓi Bulus e Barnaba e woɓɓe nder maɓɓe, ɓe lili ɓe Urshalima ngam ɓe medda e lilaaɓe e mawɓe wonɓe ton dow haala kan. Sey tokkuɓe Yeesu ɓen ɗofti ɓe nangi laawol yaaki Finikiya e Samariya, e ɓe kokka tokkuɓe Yeesu habaru tuubuki yimɓe naa Yahudanko'en. Tokkuɓe Yeesu fuu nani belɗum habaru ɗum. Nde ɓe njotti Urshalima, kawtal tokkuɓe Yeesu e lilaaɓe e mawɓe ɓen jaɓɓiiɓe. Nden Bulus e Barnaba ɗiwitaniɓe fuu ko Allah huutiriɓe ɓe ngaɗi. Ammaa woɓɓe kooliiɓe Yeesu nder Faarisanko'en ummi, mbi'i, doole tokkuɓe Yeesu naa Yahudanko'en naade, ɓe mbi'e ɓe tokka ko Attawra wi'i. Sey lilaaɓe e mawɓe kawriti ngam ɓe medda dow haala kan. Nde ɓe neeɓi e ɓe fottira dow fii ɗum, Biiturus ummi wi'iɓe, bandiraaɓe, on andi ko neeɓi Allah suɓiiyam nder mooɗon, mi waajina habaru belɗum nder leƴƴi ɗi naa Yahudanko'en, ngam ɓe nana ɓe ngarta tokkuɓe Yeesu. Allah anduɗo ɓerɗe yimɓe fuu holli o jaɓiiɓe, nde o hokki ɓe ruuhu maako non no o hokkiri en ɗum. O feerotiraayi en e maɓɓe, ngam o yaafanake ɓe hakke maɓɓe nde ɓe kooli Yeesu. Jooni, ngam ɗume pondoton Allah, on jowana tokkuɓe Yeesu dongal ngal en mbaawaayi rondaaki, enen e maama en meɗen? Aa, non no tokkirɗen Yeesu Joomiraawo, keɓɗen kisndam, barka yidde maako, non kamɓe maa ɓe kisrata. Hawrutuɓe fuu nde'iti kettindi ko Barnaba e Bulus wi'ata ɓe dow no Allah huutiniri ɓe waɗi alaamaaji e kuuɗe kayɗiniiɗe nder leƴƴi ɗi naa Yahudanko'en. Nde ɓe keeŋi metuki, sey Yaakubu wi'i, bandiraaɓe, nane ko mbi'aymi'on. Jooni Siiman yottini ɗiiwitanki en no Allah suɓiri woɓɓe nder leƴƴi ɗi naa Yahudanko'en wartiri ɓe yimɓe muuɗum. Ɗum fottidii e ko annabo'en mbi'uno, ɓe mbi'i, Allah wi'i, gaɗa maajum, mi so'oto, mi mahito wuro Dawda sankitiingo, mi mahitongo, mi darnango kadima, ngam yimɓe horiiɓe fuu ɗaɓɓita Joomiraawo, fuu e yimɓe naa Yahudanko'en noddirteeɓe inde am. Non no Joomiraawo wi'i, andinɗo fii ɗum ko neeɓi. To, ngam maajum, min e yiiki am, to en ngannu yimɓe naa Yahudanko'en ngaylitoyiiɓe to Allah. En mbindanɓe ɗerewol, to ɓe nyaama nyamdu harminiindu ndu ɗum hirsani Allaaji, to ɓe ngaɗa njeenu, to ɓe nyaama ko ɓoylanaa daande, ko saaɗi, ko ƴiiƴam. Ngam ko neeɓi e ɗum waajina Attawra e koo ndiye gariiri, e ɗum janga ɗum koo nde nyalde siwtaare nder cuuɗi do'aare. Nder aayaaje ɗe njanguɗen, en nani no mawɓe kawtal sumpo tokkuɓe Annabi Iisaa wonɓe Urshalima kawti meddi dow caɗɗum ummiiɗum, waato dow haala naaduki yimɓe ɓe naa Yahudanko'en. Aaya 1 yaaki 2 wi'i, sey woɓɓe yimɓe ƴuwoyɓe leydi Yahudiya ngari Antakiya, eɓe ekkitina tokkuɓe Yeesu, eɓe mbi'a, to naa on naada non no Attawra wi'i, on kisata. Bulus e Barnaba ngeddotiri e maɓɓe geddi nawɗi. Sey kooliiɓe Yeesu wonɓe Antakiya cuɓi Bulus e Barnaba e woɓɓe nder maɓɓe, ɓe lili ɓe Urshalima ngam ɓe medda e lilaaɓe e mawɓe wonɓe ton dow haala kan. En nani no woɓɓe Yahudanko'en ngaroy daga leydi Yahudiya, eɓe ekkitina tokkuɓe Annabi Iisaa wonɓe Antakiya leydi Siiriya, wiiki yimɓe naa Yahudanko'en doole sey to ɗum naadiiɓe ɓe tokki ko Attawra wi'i, taw ɓe keɓa kisndam e nattuki wuro Allah ko bo aljanna. Yahudanko'en ɓe e ngi'a bo tokkuki dookaaji Attawra waɗata ɓii Aadama heɓa kisndam e yaafuya hakke muɗum e nattuki wuro Allah ko bo aljanna. Ɓe paamaayi no Allah Joomiraawo sirii e laawol hoolaaki Annabi Iisaa tan ɓii Aadama heɓirta kisndam e yaafuya hakke muɗum e nattuki wuro Allah ko bo aljanna. En nani Bulus e Barnaba ngeddotiri e maɓɓe geddi nawɗi, e ɓe tabbitinana ɓe wiiki, e laawol hoolaaki Annabi Iisaa tan ɓii Aadama heɓirta kisndam e yaafuya hakke muɗum e nattuki wuro Allah waato aljanna.
Nde kawtal sumpo tokkuɓe annabi Isaa wonɓe Antakiya ngi'i non, sey ɓe cuɓi Bulus e Barnaba e woɓɓe nder maɓɓe, ɓe lili ɓe yaaki Urusalima ngam ɓe towa mawɓe e lilaaɓe ɓe medda dow haala kan. Aya 3 wi'i, sey tokkuɓe Yeesu ɓen ɗofti ɓe nangi laawol yaaki Finikiya e Samariya, e ɓe kokka tokkuɓe Yeesu habaru tuubuki yimɓe naa Yahudanko'en. Tokkuɓe Yeesu fuu nani belɗum habaru ɗum. En nani dow laawol maɓɓe yaaki Urusalima, ɓe ngaɗi ka yaaluki kawtal sumpo tokkuɓe Yeesu wonɓe dow laawol, e ɓe kokkaɓe habaru no yimɓe naa Yahudanko'en tuubi kooli Yeesu. Tokkuɓe Yeesu ɓen bo nani belɗum habaru ɗum naa seɗɗa. Aya 4 yaaki 5. Nde ɓe njotti Urusalima, kawtal tokkuɓe Yeesu e lilaaɓe e mawɓe ɓen jaɓɓiiɓe. Nden Bulus e Barnaba ɗiwitani ɓe fuu ko Allah huutiriɓe ɓe ngaɗi. Amma woɓɓe kooliiɓe Yeesu nder Farisanko'en ummi, mbi'i, doole tokkuɓe Yeesu naa Yahudanko'en naade, ɓe mbi'e ɓe tokka ko Attawra wi'i. En nani nde Bulus e Barnaba jotti Urusalima, sumpo kawtal tokkuɓe annabi Isaa jaɓɓiiɓe. Nden Bulus e Barnaba ɗiwitani ɓe fuu ko Allah huutiriɓe ɓe ngaɗi. Waato nonno Allah nder bawɗe muɗum e moƴƴere muɗum hokki ɓe bawɗe waɗuki alaamaaji e kuuɗe kayɗiniiɗe nder leƴƴi ɗi naa Yahudanko'en, haa yimɓe ɗuɗɓe tuubi kooli Yeesu. Aya 5 wi'i, amma woɓɓe kooliiɓe Yeesu nder Farisanko'en ummi, mbi'i, doole tokkuɓe Yeesu naa Yahudanko'en naade, ɓe mbi'e ɓe tokka ko Attawra wi'i. Ɓe Farisanko'en kooliiɓe Yeesu e ɓe nyuma tokkuɓe Yeesu ɓe naa Yahudanko'en, to ɓe naadaaka ɓe tokki ko Attawra wi'i, ɓe keɓataa kisndam diga hakke e nattuki wuro Allah ko bo aljanna. Farisanko'en ɓe e kammi doole sey to yimɓe naa Yahudanko'en ngartii bo maɓɓe taw ɓe ngarta tokkuɓe Yeesu keewuɓe. Ɓe paamaayi Allah nder yidde muɗum e moƴƴere muɗum waɗi e laawol hoolaaki annabi Isaa tan ɓii Aadama heɓirta kisndam e yaafuye hakke e nattuki wuro Allah ko bo aljanna, naa e laawol tokkaaki dookaaji diina. Ɓe paamaayi kisndam diga hakke e kiita gareeka nyalde darngal ɗum caafu diga Allah. Ngam non bandiraawo am, sey paamaa ɗo o wiiki ɓii Aadama heɓataa kisndam e yaafuye hakke e laawol kuuɗe muɗum ɗe diina, sey ni ko Allah e hoore muɗum waɗani ɓii Aadama. Bandiraawo am, ɗum waɗoto amma a nyuma bo Farisanko'en ɓe e yiiki maaɗa a heɓay kisndam e yaafuye hakke maaɗa e laawol tokkaaki dookaaji diina. Sey paamaa Allah e tabbitinanma ɗo o wiiki naa ɗum non. Bandiraawo am, Allah e tabbitinanma ɗo o wiiki kisndam diga hakke e kiita muɗum gareeka nyalde darngal heɓataako e laawol kuuɗe hoore maaɗa, sey to a jaɓii ko Allah waɗanima e laawol hoolaaki annabi Isaa. Aya 6. Sey lilaaɓe e mawɓe kawriti ngam ɓe medda dow haala kan. Ɗo en nani lilaaɓe ɓen e mawɓe kawtal sumpa tokkuɓe annabi Isaa kawriti ngam ɓe medda dow haala kan ɓe ngi'a no ɓe maagirtaka. Ngam haala kan waddi ciya famfamtirki nder tokkuɓe annabi Isaa. Ngam non ɓe njooɗi ɓe meddi hakkunde maɓɓe ngam ɓe maaga ɗum caɗɗum. Aya 7 yaaki 11 wi'i, nde ɓe neeɓi e ɓe fottira dow fii ɗum, Bitrus ummi wi'iɓe, bandiraaɓe, on andi ko neeɓi Allah suɓiiyam nder mooɗon, mi waajina habaru belɗum nder leƴƴi ɗi naa Yahudanko'en, ngam ɓe nana ɓe ngarta tokkuɓe Yeesu. Allah anduɗo ɓerɗe yimɓe fuu holli o jaɓiiɓe nde o hokki ɓe ruuhu maako non no o hokkiri en ɗum. O feerotiraayi en e maɓɓe ngam o yaafanake ɓe hakke maɓɓe nde ɓe kooli Yeesu. Jooni ngam ɗume pondoton Allah on jowana tokkuɓe Yeesu dongal ngal en mbaawaayi rondaaki enen e maama en meɗen? Aa, non no tokkirɗen Yeesu Joomiraawo keɓɗen kisndam barka yidde maako, non kamɓe maa ɓe kisrata. En nani nde ɓe neeɓi e ɓe fottira dow haala kan, sey Bitrus ummi tabbitinani ɓe no Allah suɓirimo, o waajinani yimɓe ɓe naa Yahudanko'en haa ɓe kooli Yeesu. Allah bo hollaayi feerotirol hakkunde Yahudanko'en e leƴƴi ɗi naa Yahudanko'en. Ngam leƴƴi ɗi naa Yahudanko'en nde tuubi kooli Yeesu, Allah Joomiraawo yaafanake ɓe hakke maɓɓe, jaɓiiɓe.
ngam o hokkiɓe ruuhu maako nonno o hokkiri Yahudanko'en kooliiɓe Yeesu. Biiturus e siftorana ɓe ɗo nonno Allah lilirnoomo wuro Korneliyus. O waajinani ɓe haa Korneliyus e wuro muɗum fuu tuubi kooli Yeesu. Allah Joomiraawo bo jippinani ɓe ruuhu muɗum ngam tabbitinki o jaɓiiɓe. Biiturus wi'iɓe, jooni ngam ɗume pondoton Allah on jowana tokkuɓe Yeesu dongal ngal en mbaawayi rondaaki enen e mama en meɗen? Biiturus tabbitinani ardiiɓe ɓen ɗo to ɓe njowana leƴƴi ɗi naa Yahudanko'en dongal ngal kamɓe e mama en maɓɓe ɓe mbaawayi rondaaki ngal. Ma'ana kamɓe e mama en maɓɓe ɓe mbaawayi waɗuki ko Attawra wi'i. Ngam non haana ɓe ngaɗa woɓɓe doole tokka ko Attawra wi'i nde kamɓe e ko'e maɓɓe ɓe mbaawayi tokkaaki ɗum. Ngam non Biiturus wi'iɓe, Allah anduɗo ɓerɗe yimɓe fuu holli o jaɓiiɓe nde o hokkiɓe ruuhu maako nonno o hokkiri en ɗum. O feerotirayi en e maɓɓe ngam o yaafanake ɓe hakke maɓɓe nde ɓe kooli Yeesu. Nonno tokkirɗen Yeesu Joomiraawo keɓɗen kisndam barka yidde maako, non kamɓe ma ɓe kisrata. Biiturus tabbitinani ardiiɓe ɓen ɗo nonno ɓe tokkiri Yeesu Joomiraawo ɓe keɓiri kisndam diga hakke maɓɓe e kiita Allah garayka nyalde darngal. Non ma yimɓe ɓe naa Yahudanko'en keɓirta yaafuya hakke mu'en e kisnam diga kiita Allah garayka nyalde darngal. Ɗo e tabbitinana en wiiki laawol ngol Allah firi ngam hisnuki ɓii Aadama diga hakke e kiita muɗum garayka nyalde darngal laawol go'otol, waato barka hoolaaki Annabi Iisaa kisnoomo o liloyi. Ngam non bandiraawo am, to a nyuma e woodi wongol laawol ngol keɓirta kisnam diga hakke maɗa e kiita Allah garayka nyalde darngal banda hoolaaki Annabi Iisaa, sey paama ɗo wiiki a majji abo halkay nder kiita Allah nder hiite jahannama nyalde darngal. Aya 12. Hawrutuɓe fuu nde'iti kettindi ko Barnaba e Bulus wi'ata ɓe dow no Allah hutiniri ɓe waɗi alamaaji e kuuɗe kayɗiniiɗe nder leƴƴi ɗi naa Yahudanko'en. En nanii ɗo Barnaba e Bulus ɗawti ɗiiwitanki lilaaɓe e mawɓe ardiiɓe kawtal sumpo tokkuɓe Annabi Iisaa, nonno Allah Joomiraawo holliri bawɗe muɗum e laawol maɓɓe. Ɓe ngaɗi alamaaji e kuuɗe kayɗiniiɗe nder leƴƴi ɗi naa Yahudanko'en haa yimɓe ɗuɗɓe tuubi kooli Annabi Iisaa. Aya 13 yaaki 17. Nde ɓe keeñi metuki, sey Yaakubu wi'i, bandiraaɓe, nane ko mbi'aymi on. Jooni Siiman yottini ɗiiwitanki en no Allah suɓiri woɓɓe nder leƴƴi ɗi naa Yahudanko'en wartiri ɓe yimɓe muɗum. Ɗum fottidi e ko annabo'en mbi'uno. Ɓe mbi'i, Allah wi'i, gaɗa maajum mi so'oto, mi mahito wuro Dawda sankitiingo, mi mahitongo, mi darnango kadima, ngam yimɓe horiiɓe fuu ɗaɓɓita Joomiraawo, fuu e yimɓe naa Yahudanko'en noddirteeɓe inde am. Nonno Joomiraawo wi'i, andinɗo fii ɗum ko neeɓi. Ɗo Yaakubu e tabbitinana ɓe ko Siiman Biiturus wi'i e ko Bulus e Barnaba mbi'i dow no leƴƴi ɗi naa Yahudanko'en koolori Yeesu. Tabbitinki ko annabo'en mbi'i Allah waɗay diga ko neeɓi. Ngam non to ɓe nganya yimɓe ɓe naa Yahudanko'en kooliiɓe Yeesu wiiki sey to ɓe naadaama ɓe tokki ko Attawra wi'i taw. Yaakubu o go'oto nder minyiraaɓe Annabi Iisaa, nden kanko woni mawɗo ardiiɓe kawtal sumpo tokkuɓe Annabi Iisaa wonɓe Urusalima e carel ngel. O ummii o meti, o hokkiɓe caawori dow ko haani tokkuɓe Yeesu ɓe naa Yahudanko'en ngaɗa. O wi'i, to, ngam maajum min e yiiki am, to en ngannu yimɓe naa Yahudanko'en ngaylitoyiiɓe to Allah. En mbindanɓe ɗerewol, to ɓe nyaama nyamdu harminiindu ndu ɗum hirsani Allahji, to ɓe ngaɗa njeenu, to ɓe nyaama ko ɓoylana daande, ko ko saaɗi, ko ƴiiƴam. Ɗo Yaakubu e holla ko haani leƴƴi ɗi naa Yahudanko'en kooliiɗi Yeesu ngaɗa. O wi'i, haana tokkuɓe Yeesu nyaama nyamdu karminiindu, waato nyamdu ndu ɗum waɗani gunkiiji, to ɓe ngaɗa njeenu, nden to ɓe nyaama ko ɗum ɓoylani daande, ko ko saaɗi, ko ƴiiƴam. Ngam fuufii ɗum karminiiɗum yeeso Allah. Ngam non nde yimɓe naa Yahudanko'en tokki Annabi Iisaa, nde yimɓe ɓe ngartii tokkuɓe Annabi Iisaa,
sey ɓe ala ko iri ɗume fii karminiiɗum. Ɓe njooɗo jonde laamde e seniinde yeeso Allah. Ɗo Yakubu e wi'a, haana yimɓe ɓe naa Yahudanko'en co'o nder kuuɗe mum'en karminiiɗe ɗe ɓe ngaɗayno carel ngel ɓe koolaaki Yeesu. Ammaa jooni nde ɓe ngarti kooliiɓe Yeesu, sey ɓe ala ɗen ɗon kuuɗe karminiiɗe ɗe mbelnanta Allah ɓernde. Ammaa dow haala naadeeki, o wi'i, to en ngannu yimɓe naa Yahudanko'en ngaylitoyiiɓe to Allah, haana ɗum wi'aɓe doole ɓe naade ko ɓe tokka ko Attawra wi'i. Ngam ko neeɓi e ɗum waajina Attawra e ko ndiye gariiri, e ɗum janga ɗum ko nde nyalde siwtaare nder cuuɗi do'aare. Ammaa walaa ɓii Aadama baawuɗo tokkuki ko Attawra wi'i. Ngam non nde lilaaɓe e mawɓe kawtal sumpo tokkuɓe Annabi Iisaa nani ko Yakubu wi'i, sey ɓe njaɓi caawori muɗum. En nanay ko ɓe ngaɗi nder aayaaje ɗe njangeten to yeeso.